moƴƴanan ha juuroyɗen ɗum ko muñanan bato o gasanta ha juuroyɗen. Alhamdulillah rabbil alamin. Insyaallah ceerno en men faatu galle inchallah hen tan mbaɗen duus en dow duus ngono wonde kala suwa inchallah. Alhamdulillah rabbil alamin. Yeɓe on koɓe Nangue TV on beltanama sanne on ñaganama jaam hewde ɓe ñalawma alkamisa ene hawri e jeeɗiɗi lewru men joyoɓiru woni mai taw ujunnaje ɗiɗi e nogas e jeegom ɗo e wuuro Titto Madina Gounass juma mawka ko Madina Gounass. Alhamdulillah rabbil alamin. en dokkuccite e galle ceerno alhamdulillah rabbil alamin machallah jibandiraɓe julɓe ɓe jalti gam dusde ceerno alhamdulillah rabbil alamin. Ceerno ara joni machallah gam dusde ceerno machallah ha to galle to alhamdulillah rabbil alamin. ji ɗo ceerno addata o sa nangue ene ummo alhamdulillah rabbil alamin de paami wadde ko subaka law gonɗen machallah wasifa o joofi o saaha ɗo ceerno Ibou ceerno ma ruttude juma to caggal ceerno joli oto muɗum ɗeeli ɗi alhamdulillah rabbil alamin haajuji en machallah nangoɓe lawtanama tisani juuroyade ceerno men mawɗo e on saaha noon nde fuɗɗi han kadi duusede ceerno Ibou nde kañumne kadi ha tawto galle alhamdulillah rabbil alamin. eɗen gandi wuuro Titto ngo Madina Gounass sijjagal tere jeenayyi e capanɗe tati e jeegom 1936 27 février 1936 ndene wuuro Titto ngo Madina Gounass Sinthiou taw Sinthiou ɗum ko jeeɗallo ceerno Mo Seydou Ba Madina Gounass jiiɗa aduna tan ujunere e temedde jeenayyi toon to Cikkitte alhamdulillah rabbil alamin. mbaɗɗo jangde mum nokkuji kewɗi kono jeeha en ɓuuri mantinade koyeno Guijiloñ ɓuuri mantinade kadi koyeno Ciloñ alhamdulillah rabbil alamin. to ceerno Hammet Baba Talla en camniɗon tinnagal ɓesgu ceerno Hammet Baba Talla kala alhamdulillah rabbil alamin. non kadi hono ceerno ko ceerno Ahmadou Boro mo Mbour machallah on fotti muɗum ko toon to Kolda alhamdulillah rabbil alamin. kadi 1927 1928 alhamdulillah rabbil alamin. nonne kadi ceerno makko kadi Sidi Elas Ali Thiam alhamdulillah rabbil alamin. mo ganduɗa on de wimo bisimilla ma bismaki ma hay nokku sowona e ɓerdam he alhamdulillah rabbil alamin. hoɗiri wonde o waɗino sadak machallah gaari wadde ko Allah addunamo jeeɗalla mane ramto e diina o ari ko oɗo woni ceerno Alaji Mo Seydou Ba Madina Gounass alhamdulillah rabbil alamin. eɗen caggal nde wuuro Titto ngo Madina Gounass Sinthiou machallah addi ɗo juulede ko tisba ari ɗo juulede alhamdulillah rabbil alamin. ko debbo adi delade e ɓerɗe he alhamdulillah rabbil alamin. ɗo wuuro Titto ngo Madina Gounass oɗo sabu Titto ngo Madina Gounass e waɗi leeɗe machallah wadde 17 no mbirata ɓe mbiya 19 alhamdulillah rabbil alamin. diba eske machallah Titto ngo Madina Gounass waɗi jumaji fodde nogas tati alhamdulillah rabbil alamin. jumaji ɗi fodde kam tati o saaha ɗiɗi kam o saaha kam ɗum kam puɗɗima juulede juma makko Madina Gounass juma ka Sifaw heddi juma ka Sharab on kan suwara wattude juulede tan uddiraka taw kono ko juma bilen gurno ceerno men mawɗo alhamdulillah rabbil alamin. eske nde ceerno ari alhamdulillah rabbil alamin. no mbiɗen hanke ni kirndol Daka men Tonguiya ko aset garoɗo so Allahu lam ɗo jaaɓi wonar kirndol Daka Tonguiya alhamdulillah rabbil alamin. bandiraɓe kadi ɓeyade kala e jokkodir e leyɗe ɗe taw leegal ne jogui yahoɓe kettoɗen dande ceerno Baro Ndiaye. مع الكرام وأهل الدين قائدهم ceerno Ibou Oumar ceerno machallah ceerno Bachir ceerno alhamdulillah rabbil alamin. Seydi Ba eske machallah Seydi Ba alhamdulillah rabbil alamin. eske
baax alhamdulillah masha Allah alhamdulillah alamin yéen Yankoba Binaangi TV masha Allah alhamdulillah min jiddu so gada noon nan ɗo machallah duusonani ceerno machallah délégation muɗum e dentangal machallah jettima toon to galle ceerno alhamdulillah alamin ceerno Ibou Oumar ceerno ɓirtirimɓertima toon gam jokkidde golle ɗe alhamdulillah alamin ene kadi men dutto tan kadi inchallahu mawla sinno sago ken jaadata mabɓe ha nder galle ceerno ha ceerno jippo ha yalta ha natta inchallah garta ga kono kadi ga kadi en tardat juurgol ngol eɗen gueɗe saabi ɗum alhamdulillah alamin o fof noon ko goto alhamdulillah alamin yimɓe Yankoba Binaangi TV mbaɗe j'aime mbaɗe partagé mbaɗe abonné kala vidéo ari ɓe ganduɗum e groupe aji men ɗi machallah ha bandiraɓe men jeeɓa jiiya naftoro alhamdulillah alamin فاتحة صلاة الفاتحة أو إني لك الحاجة آمين هذا جاب الدعاء الحمد لله رب العالمين dentangal imnim ngam arde juurade ceerno men mawɗo katugol ceerno Ibou Oumar ceerno alhamdulillah فاتحة لا بني صلاة الفاتح لا بكفن الجيد
صلاة الفاتحة. الله جاب الصلاة. الحمد لله رب العالمين جورا ما تعلم الموت رضي الله تعالى عنه ما شاء الله الحمد لله سكيت جورا موجودة يرمان ديرد يا فندق إذا دفندم إذا هورم إذا هورم إذا فندم الحمد لله رب العالمين alhamdulillah rabbil alamin goski won juulede juulama kasi joni alhamdulillah rabbil alamin machallah tanga alhamdulillah rabbil alamin de voleur ndu machallah kargal Ceerno Ibn Makhtar machallah délégation هذه صلاة الفاتحة. آمين يا رب العالمين. الله جاب دعاء. الحمد لله رب العالمين. ابن مرشد ما شاء الله ما شاء الله وواتك على صباحا مدراد روبي جنابي ما شاء الله غارت كامل تشالي دوراتم كده هولديرde haaju mum alhamdulillah ما شاء الله كلا يمويد way nafawbe alamin akter wayantobe en docteur Gouroumen ما شاء الله nangam law serama tishane boko kadi haajum ɗi nela e nder Gouroumen ɗe fof den jittin haajuji ɗi alhamdulillah machallah machallah alhamdulillah eske machallah baaba hamidu mam sappa machallah gonɗo da ko fedde mbiyata nden daro ceeken fedde machallah wonde fayde sanne nden fedde ɓe jeyno baba hamidu sappa ɓe keewi Moussa Ñaŋen Ceerno Mamadou Diop en ndeysaan keewi ɓe keewi Ceerno Sadou Lam Ceerno Sadou Diagui Ceerno Oumar Lo en Ceerno Oumar Diallo en ndeysaan Ceerno Belli Dia en keewi machallah yo Allah
yo Allah waɗi Rabbil alamin machallah non goɓe law ceerno Allah Tidiane jallahu taala anhu jiben ko Benangue TV en garde vidéo ha ɗo en garde bandiraɓe ha ɗo en jetti kanko en jarniɓe han ha nettani en defata bandiraɓe aadi ha saaha goɗɗo sallahu lamɗo o jeɗɗi senaɓe musidɓe tedduɓe min calminon ha janggo sallahu lamɗo o jeɗɗi